Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, yo goɗɗo haalu goonga, hay so tawi goonga on no haaɗi. A faami, yewteteeɓe goonga ɓen non ɓe yiɗaa goonga. Honɗum e daliilu haɗi ɓe jaɓa goonga? Na en wii tun yimɓe ɓe jaɓataa goonga, ronken wowlude daliilu ko haɗi ɓe jaɓa goonga on kon. Na ɗum hara en luttini yimɓe ɓen kadi e kumpa. Haɗi yimɓe ɓen jaɓa goonga, ɓe fonndaa feewude. Banu Adama mo faalaaka feewude, o jaɓataa goonga. Toɓɓe ɗiɗi wonmi wowlude ɗo. Toɓɓere aranere nden, si tawi opposant no Gine, Cellou Dalein kan no anndaa ko vrai opposant. Puisque kanko o jaɓaali fenaande. Si tawno hara na o opposant nun, hanno laamu ngun Gine jonnini mo miliyaaruuji, o ƴetta miliyaaruuji ɗin, o waɗa ko Lansana Kouyaté woni e waɗde kon. Kanko ko opposant. Opposant ko banu Adama dartiiɗo fii yo mo kala heɓu haqqe mum. Ko opposant ɓe ɗiɗo heɓuɗen taho la Gine. Ko Ba Mamadou oya, Ba Mamadou hari laamu ngun fewti mo, Fulɓe Fuuta ɓen sorti mo koyɗe ɗen fii taw laamu. Cellou Dalein ɗo kadi, miɗo tanƴini no woodi Fulɓe Fuuta wonɓe mo sortude koyɗe fii taw laamu. Menen non ko woni wo men wowlay, ko goongaaji ɗin fof men wowlay men. Wiimi Ba Mamadou e Cellou Dalein ko ɓee ɗiɗo heɓuɗen opposant la Gine. Luttuɓe ɓen na ɓe opposant. Puisque ɓe jaɓay, ɓe luttuɓe ɓe jaɓay hannde fenaande, wono e haa janngo si ɓe tampii ɓe jaɓa goonga on. Wano o wiyeteeɗo jooni Aboubacar Souma, mo yahunooɗo ka radio RTS to faala piirudude e journaliste ɓen, anndi o meeɗi waɗde summa amanu summa kafaru. Parce que o meeɗi wiide himo suteni Alpha Condé ka troisième mandat. Wonoyi non haa gantinga o wowli goonga mo Guinéen buy huli wowlude. Ko o wii ko mo ɓeeɗa tun woni e laamaade, ko ɗum haɗi leydi ndin avansa. O wowli ɗon goonga mo Guinéen buy huli wowlude, kono hari o bonnino law, puisque o wiino himo suteni fenaande. Cellou Dalein non e Ba Mamadou Banki mo njiyal, ɓe meeɗa sutenude goɗɗo e hoore fenaande. Ko ɓe wiyetee opposant. Wiimi toɓɓe ɗiɗi addimmi ɗo. Si tawi ko wiimi no, mi gayn ton ɗon taw. Ko Ba Mamadou ko Fulɓe Fuuta salino, o sortunoo mo koyɗe fii taw laamu. Woɓɓe woni e wi'ugol wonel makko ko kaaɗo. Ɓaa haray on meeɗi yiide ka yaa ayyuhallazina Fulɓe Fuuta windi. Jooɗee ɗon. A Cellou Dalein kadi, no henani mi no woodi wonɓe takko makko wonɓe mo e sortude koyɗe. Mi naali on ko kaarijo Alla kaarijo de. Kono no henani mi no woodi wonɓe mo e sortude koyɗe. Fii honɗum? Banu Adama jogiiɗo population 75% fof ko Cellou Dalein suteni. Tawa haa jooni o laamaaki. Yimɓe ɓen ko haala tun ɓe woni ɓe ɓaawo kuugal. Ɓe alaa, ɓe wonaa déterminé. Si yimɓe ɓen woni déterminé, wallahi azim, goɗɗo laamataako ɗo sinaa Cellou Dalein, sinaa ara o mayi. Si tawi noon yimɓe ɓen anndi ko mema itta ɓe woni, wota ɓe naadu Cellou Dalein e problème, o heɓa problème, yo ɓe jokku haaju maɓɓe ɓe terto haala. Pullo Fuuta no wowla tun konnguɗi ko gollataake. Min noon ko mi Pullo Fuuta, kono mi haalay goonga o. Hiɗen wowla tun ko en huwata. Allah wi ko honɗum, kono yimɓe gomɗinɓe, honɗum wowlanton ko on gollata? Allah wi yoni hutaare ko Allah huti on, ko wowlaton ko on gollata. 75% population no iwtiri ɓaawo banu Adama. Forcé o laamoto si tawi hiɓe faalaa yo laamu. Nde Afrique du Sud desuduno se Mandela laamoto o laamino. A faami? Gambi ɗo hombo woni dictateur ɓuri Yaya Jammeh? Nde ɓe desuduno Yaya Jammeh immoto o immino no ka. Fulɓe Fuuta ɓen ko haala wiltume ɓaawo kuugal. Ɓe finansata mbuuɗi, laamu heɓortaani. Laamu heɓortaani. Ko si goɗɗo ƴetti goɗɗum okkori goɗɗo, ɓe waɗa publicité, ɓe nakaari no okkori goɗɗo goɗɗum. Onon commerçant ɓe mon ɓen haɗi okkoron weelaaɓe ɓe. Ka onon ɗon to ngana ittugol sadaka. Commerçant ɓe ɓen la Guinée, hiɓe ɓuri Sékou Touré mbuuɗi. Hiɓe ɓuri Sékouba Konaté mbuuɗi. Ko fii laamiiɓe en ɓen goy mi woni e kontude. Hiɓe ɓuri Doumbouya mbuuɗi. Hiɓe ɓuri Alpha Condé mbuuɗi. Commerçant ɓe men ɓen la Guinée. Commerçant ɓe Fulɓe Fuuta, miɗo anndi ka woni finansannooɓe Alpha Condé fii yo laamu. Commerçant ɓe Fulɓe Fuuta. Jooɗee e hoore mbuuɗi mon ɗi, wi'on on finansataa ɗi Cellou Dalein laamu. Ñande ɓe laamitii ɗo, ɓe bu'inay on onon e mbuuɗi mon ɗi. Wallahi. Kala sakutuɗo vocal ngal haa aduna Allah on fof nani ngal, yo Allah waɗu barki e makko, waɗa barki e ɓeynguure makko nden aduna e laahara. Mi répéta ko mi wowli kon. Commerçant ɓe Fulɓe Fuuta la Guinée, jooɗee e hoore mbuuɗi mon ɗin, awloɗon ɗiya, naɓon ɗiya Europe maroyon. Haa ñande ɓeya formi gouvernement laami, ɓay kamɓe hiɓe anndodiri, kamɓe ɓe alaa e haalawi. Ko wonɗen ɗo e haalawi kon, haalawi ko nafata. Taw on finansan Cellou Dalein o laamoo dey mare e mbuuɗi mon ɗi. Ñande ɓe laami o, wallahi ɓe bu'inay on haa mbuuɗi metti taw. Wassalam. Répéta haa timma laabi tati. Commerçant ɓe la Guinée, jooɗee e hoore mbuuɗi mon ɗi. Miskinɓe ɓe alaa hay mbuuɗu no ittude sadaka finansana parti mum fii yo ɓe gaño. Onon ɗon jooɗi e hoore mbuuɗi mon ɗin, hay e hoore mbuuɗi mon ɗin haa Mamadi Doumbouya en lammina goɗɗo. Wallahi summa wallahi. On tigi bu'inay on haa ndaaro nokku ngootu jatta mbuuɗi mon ɗi. Vocal ngal ko yo goɗɗo waɗu ngal, commerçant ɓe ɓen nana ko mi wowli ko. Piisi, ɓay si waɗoyi, ɓay pelleti waɗay. So on salike tambaade Cellou Dalein haa o laamoo, haray Guinée en falji siratal mustaqima. Ɓee ɗoo tanki hiɓe laami leydi ndin awansata. On sikkay non ko fenaande. Banu Adama duwaaɗo ñaamude, duwaaɗo yoɓeede 1 million lewru. Si tawi o yoɓaama 1 million, o wujji 1 milliard. duwanooɗi naatoyde ka keesu ko leydi ndin gollire, honto leydi ndin avansata? Ka on yi'ata, on nanata. No jeyaa e ko tampini Gine en anngal faamu. Pise ɓe senndidiraaka bula e baada. A faami, tawi ma Allah l'UFDC e jogagol mum yimɓe. Si goɗɗo laamike hikka, hara na Cellou Dalein, hara Cellou Dalein no wuuri. Haray yimɓe ɓen anndi partisan ɓe Cellou Dalein iwtirnooɓe ɓaawo makko no kella ɓen. Haray ko yimɓe bonɓe, fenooɓe. Si na ɗum, Mamadi Doumbouya en wata lamminirde goɗɗo bandiyagal Gine, hara jogiiɗo yimɓe ɓen on laamaaki. Pise si yimɓe ɓen fof woni déterminé, wonɓe Libéria, Sénégal, e Angola fof naata Gine, wi'a forcé ko momen faala yo, momen wotani on laamoto. Ɗa sikka goɗɗo no suusi wiide ɗon ñet. Si na ɗum ɓe tawa yo lanɗo on ka palais. Si tawi ko goonga l'UFDC no mari yimɓe, Cellou Dalein yo laamu. Si tawi malla ko yimɓe jogiiɓe kundule e ɓaawo kuuɗe ɓe o jogii, yo terto fii laamu. Mi répéta nde toɓɓere wonde important ɗo. Partisan ɓe l'UFDC. Si tawi ko goonga hiɗon wonani Cellou Dalein, taw on jaɓu goɗɗo laamo, haranamo population on wotani on, kanko Cellou Dalein. Si tawi noon hara on fenay, ko na Allah huloton ko mayde, ɓuttinanon yimɓe naton ka galleji mon, joɗɗon yaron ata fijidon e rewɓe, tertoɗon haala. Allahumma salli wa sallim.